jam Allah hiire moɗon rende meɗen yiɓɓe Dia Oumar Samba gargol li Abou Samba Demba Abdoul Baya woni li Abou Samba ɓuuri mata almami korko pulomo bonnani ndimago aten guindi fulɓe bonnani leydi Italie bonnani leydi Sénégal ɗo e galle Baba Madina Kolel yettude Allah e nelade e julde rasulu sallllahu alayhi wa sallam min garti mbiɗen badda e moɗon no gownoɗen waddude kala hitande Allah nde lewru Allah ɗum ɗo haran dari min gari barkinde ɓeɗo ɓiɓɓe fulɓe min gari yettude ɓeɗo ɓiɓɓe fulɓe min gari jammude ɓeɗo ɓiɓɓe wonɓe fulɓe min gari wallahi haalde jartade dambeji mabɓe kala e saha hande ko les 10 7 mois l'an 2026 ɗo e ndimago Madina Kolel hande min tawa mbiɗa yewta ɗo ene sehilaɓe am e giƴiraɓe am e miƴiraɓam e mawniraɓe e sehilaɓe rendaɓe ɓurnama ɗum kala e saha e bandiraɓe rewɓe e suudiɓe somi jooɗi ɗo en mbiɗa yewta rendo meɗen yiɓe Dia Oumar Samba gargol li Abou Samba ɓuuɗi mata almami cukko muɗum Basile Abdoul Sile Saydou Nayba arɗo didel waɗɗo min kolleji bo nangue felle jiggaje ɗo mo yaɓɓa jaaruje naɗo Diawo Saydou Demba Jasuru leyɗeɗi mujjiteɗo jengɗi ba Harouna Samba Jumel Sadio Bokum Diallo Abdoulaye Djibi Mamma Thiadio Jelli Jeeri Thiali Wali Jambere Sawa Lamu Demba nujjiteɗo Abdoulaye Djibi Diallal Diala San Demba bonnani e Berla Beele beele heeɓe garmi e wase bamama Idi Sisa gorko jooɓi jambiraɓe cigilon cagolon ñalla kabani mbala beldani ba Adama Yaya Samba huleynude tan Adama Yaya Ba albarka wutti capanɗe jeetati ujunere wiɓe koye haala weeɓani e balle rendo yiɓe Dia Oumar Samba ɗum noon min teddiniri dinguiral ngal fo dennangal wandiraɓe meɗen rewɓe rendaɓe gurdam aduna inchallahu kala mo ɗemgal am ngal rewani inde muɗum ko kañum gadorima mbiɗa ñaagui tan bandiraɓe ɓe ene foof ya fuya nde wonnoon bani adama timmani ko jiɗɗoma tan wawi timmindema ko hedde bani adama ko jomiraɗo timmitinde somi jooɗi mbiɗa yewta rendo meɗen ɗiɓe Dia Oumar Samba ɗo nuddi beele ɓe garmi e wase tallo Abou Amadou Samba Djibuɗo jiɓe Amadou Demba Coumba Bara so jiɓe Amadou Demba Coumba Bara woni so jiɓe Samfousi bonnani Kara Diaw beele heɓe garmi e wase ñaague ñaaje molle dande so jiɓe Samfunti ɗon jiɗumi e beele heɓe garmi e wase Alhaji Banguida Safa e Marwa Alhaji Baytillahil Haram Alhaji Ibra Sara Panta bari kalidi yero dembara so Abdoulaye Boulo beele heɓe garmi e wase ba Yunus Samba nodditeɗo heelaji beele heɓe garmi e wase somi jooɗi mbiɗa yewta rendo meɗen yiɗi Dia Oumar Samba Abdoulaye énergie wayluɓe jaya abba ceewere bara bonna jaɓde tafa ñalgo ñaka ñalade bale kange ma tiggal gooleje si Ismaïla Diata Hamad tumandude teɗo Jalil Diaw Maba Hamidou Samba Abdoulaye Sara ɗon jiɗi men Diawa Samba Abou Yero Gata Siré mamadou ɗalgal kange jonoli kalisuji Dia Oumar Samba mbimomi nam awi an ka ñeño yimɓe fof wona rimɓe ɓe tan ala Diawa Samba Abou Yero Gata Siré mbiyamo Sidi Dia bala bonna condi congorina e mbomori aynaɓe jaguma fama ɗum mildali fari maysa ngone on jiɗi me ƴalla so bilali mbiɗama jinere ɓe gosatake gaari ga ko penda sakke
ɓe ko rendo yiɓɓe Dia Oumar Samba Gargoli Abou Sabudi Mata Almami ɗo noddi so Aminata Amasirma nodditeɗo Ara Bere Bilal Birama Jinere ɓamasitake gaari Diallo Sidi ñague nawɗo ñalani ba Aminata Alsan Sam bijji beele heeɓe garni e wase Bilal Birama Jinere ɓamasitake gaari Diallo Habi Haruna Demba Seydi Bilal Birama Jinere ɓamasitake gaari Diallo Sidi ñague ñawɗo ñalade so Aissata Amadou Haruna Demba nodditeɗo jama woɗaɓe ñande tulliru so kajjatama sirma ɗittaɗo mona kala e sa so Aminata Amadou Haruna Demba albarka debbo en mboɗo jeece ole ba Mari Amadou Dawda noddirteɗo Mari Amadou Lawel Bilal Birama Jinere ɓamasitake gaari Bakar Diato Amadou Dawda mi jittaɗo Diallo Djibi Abou Dialli Mbege Mbelo mba jembonna kote nelanta Diallo Salif Nduñi miñiraɗo moƴƴoteɗo dendaɗo ɓurnamadou baali malal cukil beele heeɓe garni wase ñague ñaaje molede no guiɗi paɗɗuri jamde jamni Allah walo Diallo Abdou Sambo nodditeɗo kodde baka Alpha Kahil Dieynaba Modi Baran Dembeli ma nene weltine digiral yiɓe Dia Oumar Samba Gargoli Abou Sambudi Mata Almami ko ala welani ko weeli ko ɗumata ko kodi kadi giɗaɗe basal moƴƴani kodi gona Allah na kaɗa neɗɗo wadde ko wela dendagal rendo men yiɓɓe Dia Oumar Samba hay goto min jiɗitani e ndeɗo jonde debbo hen e gorko ɓirowo e gaynako Diallo Fati Mamadou noddirteɗo Fati Ba ɗo noddi gorko perejo firi antumoso moƴƴi Hammat Saballa doga jamine ñabine joomen cowi congon jabel woni so Amadou Samba ha waɗñande lana digiral yiɓɓe Dia Oumar Samba ba Jalagi Samba Jalagi Bocar Sadio Demba Jalagi Ba Sadio Samba Jalagi ba Abdoumar Boulo Samba Diallo Hamad Ali noddirteɗo Silbi Diallo bari Adama Demba Semana yettade Guiy Samba Hamadi Barka Jaidi Samba Abdoulaye ɗo noddi Ba Hamidou Mamadou Abou Mbal Sinami ñasa Mamadou addade gueɗe ɗo nangal kala mbiya ɓuuri banno welde dane Sambo Ibrahima Mamadou Adama Oumar noddi Ibrahima Mamadou Aissa mi jettaɗo mona kala e saha so Mamoudou Amadou Toumani goto aynaɓe Urul Bambe ñingano wela bawɗum so kaɓa mi teddino e ndeɗo jonde kala e saha antike tuɓano e waɗo min kawle jogui paɗuri jamde Diallo Wala Diallo Amadou Demba Oumar Laari albarka e ñalade banal Bilal Birama Jinere ɓamasitake gaari rendo men yiɗɓe Dia Oumar Samba Gargoli Abou Sambudi Mata Almami wonodi Thioub Amadou Yilli Gorel beele heeɓe garni e wase ñague ñaaje molle dan Amadou Mamadou Cité Amadou Bocar Demde Amadou Yilli Gorel wonodi Diallo Mamoudou Yero Jinda jeeli kumi keddo kumte kumtahaji ɓiɗo mona gacco ganno mona payto dokko mona nimso Diallo Husine Amadou Bijel ɗo noddi gorko toro ɗum toraki torlani lorlani wujani bamɗe toran ko yeeyi tuuri gomme beele heɓe garni e wase li Aliou Sam Fodé julde Lamine gorko pulmo bonnani ndimago birom digui bonnani e Paris la France o gorko toro de min baddi coggo Allah gurti ko wodani nde won noon sababu wi yiiɗa ñiiri yiiɗa lacciri kono yiiɗa yijitere li Aliou Sam Fodé julde Lamine Abdou Ismaïla Samba Thioye Sile Binta beele heeɓe garni e wase tana Amadou Ali Djilia taade ko rendo yiɓɓe Dia Oumar Samba mi wawi yidde ɗo ene Babou Moussa Demba Aliou Sire noditeɗo Abou Moussa Jeynel sa yiiɗi mbiya Bamum kaari ba Amadou Haroun Arɗo Oumar Ngullori goto e guirel Sambinta Aissa Maram Toro ɗo noddi Ba Ifra Demba jontaɗo joom saha kara siri gonɗuɗo ene ɗi Diallo Abdoulaye Mamadou noditeɗo Diallo Abdoulaye wallay so neɗɗo ene yimtole ganduɗa hoore maɗa yiɗ ɗum wona nene mum adorno ɗo noddi Diallimɓe Guemelo mba jembonna Diallo Abdoulaye Mamadou Dembour noditeɗo Boubou Arɗo Gallo
Diallo Habibou Mamadou Seydi inchallah so jomiraɗo subhanahu wa taala baɗo en heppani ko ganduɗa ko lumno ma en mbad jewte dinguiɗal he goto fof ganduɗa nana hen inde muɗum saabu dinguiɗal ngal nde mala woni ene woodi sens soraki ama ndunguɗuɗi teɗoraki cewguel Bilal Birama Dine Rebe ngo setake ngaari debbo d'école naji kanomo bonnaji pullago aɗum noon ko ñalaɗo aduna e keedal ɓinguel dimone hani tinnaɗe banggueɗe heedi ɗo beele tawi ene ɓuuri wasa tawede ne ɓuurani ɗon ɗi golla ko Moussa Mamma Racine Demba takko albarka e biyeteɗo Souré Taw bele heɓe garmi awa señage ñaaje molede miguel paɗuri jamde jaam ñalla wala Diallo Husseine Samba Ganne o bonnani bonji guiɗo no bonnani 50 pays ɗum ɗi jalal miso modi ali gueɗal jalal mo lumbadi ge wasade mabba rode kosam daña bakali Samba Djiba nodditeɗo seeɗa so Hamadou Yero Gayo nodditeɗo mbimdu Yero Gayo no to mi jitta ɗo no so Yuba Gala Yero jiɓe so Amadou Gala Yero jiɓe ɗum calmini rendo yiɗɓe Dia Oumar Samba kala ɗo mbawi wonde Joom Mamadou Ali Demma Cuɗo Sili Boya gorko idinajo kanomo bonnani pulago a yettade bele heɓe garmi e waseni ha gueñaje mollede guel paɗuri jamde jaam nalla wala gorko woɗaɗo kanomo bonnani pulago so Mamoudou Ama Salif galle so Hamadou Ama Salif so Harouna Ama Salif albarka jamma jeddimago ɓala dingiral yimɓe Dia Oumar Samba garɗo ɓuli Abou Sambuɗe mata almami ɗo ko bawɗo wettaki ba jaril mbay modi gorko nduyejo kannomo bonnani pula ɗo modi Dia Oumar ala jifra boy jama modiri Sidé Diala ñague ñawde ñalade woyte kono ɗo noddi cahiɗo dokirowo dimaɗi caaji o so sadi fa alasannayi ko ñande gonguel Thile wala o jangganimi pularu Oumar Samba sa nani ñiiri gotiɗo waɗata guri ɗiɗi ko fena mbi mom holko woni ɗum wi Oumar Samba sa nani pulla rokkata hitande wotere ɗiɗi wona goto albarka e biyeteɗi bare wuula en albarka e biyeteɗi wuulaɓe jammaje korosoma madini wi koye haala weeɓaɓe balla so salif alasannayi ko albarka e ñalaɓe Lamine Dialli kume keddo kumte haaji puccoɗo ko hasani ñalade aduna ko meeɗi haari ala hen albarka worɓe fulɓe hanɓe ganduɗa ɓe bonnani pulago albarka rewɓe fulɓe hanɓe ɓe bonnani pulago ɗo noddi ganduɗa hoore maɗa beele heeɓe garɓe Massa Diallo Mamadou Demba Djibe ba Faty Oumar Bilal Birama Dine Rebe ngo setake ngar Faty Oumar Bilal Birama Dine Rebe ngo setake ngari ba Faty Saydou ɓeɗo ko rendo yiɗɓe Dia Oumar Samba ba Mariata Oumar Bilal Birama Dine Rebe ngo setake ngari debbo kanomo bonnani pulago tidinama ganduɗa e jonen wallahi kono min mbini tan kala mbo heɗaki ɗo inde muɗum ganduɗa e ɗeɗo jewte ñagama yafuya ko kañum adora sabu ngal ɗo dinguiral ko yiɗɓe Dia Oumar Samba sanne ko kamɓe jeeyi hoddu ndu kamɓe jeeyi haala kam ba jarel mbay modi gorko ndujo kanomo bonnani pulago somi haali nduyeji nduy Demba Daado so Hamad Dawda Demba nuji Hamad Dawda Kayta bele heɓe garmi e wase ñague ñaaje molle danda albarka ñande salamatu ɗo jiɗi men so ifira faade jaawi gorko cuuti gorel so waɗi jaawi ɗoɗi Diallo Moussa Ɗayru Buuɗel bele heɓe garmi e wase Diallo Hamad Ɗayru Buuɗel albarka jammaji ndimago walele joli kaaji albarka e bani mbille koye
tuba newa ɗo ɗi kole ñegiri paɗori jamde jam ñalla wala puccumoro ɗum go wasani ñalande ɗum ba amadou mum to bama cowanajo mo bonnani pulago diallo abdoullahi mamma bour ba ousmane mamadou malal albarka jamma jendi magule ɓe heɓiyama albarka tati biyeteɗi kaɓɓel nana onude so hammadou yero gayo noditeɗo mbewdu yero gayo so oumar demba fari yero noditeɗo oumar demba neri albarka ñande a gare yaata sagitani polel mariama jawmamadou amadou bili yero jeyde tañanaɓe samba yero jeyde demba yero jeyde guuli yero jeyde wiya jawmamadou amadou bili punejo wallahi pulago mbiɗen belti sanne diallo abdoullahi djibi mamma thiadio jalli mbege mbelo mbajem kono goto nelanta diallo amadou ifra albarka ɓeɗo wonɓe fulɓe hande ɓe bonnani pulago jalli jeeri ceeli waali jambare sawa laamu dembe jalli ɓe gembe no mbaje bonna kota neltanta non aynaɓe heɓi dembe gala dembe heɓi laami heɓi yaaɓe gala laami gala yaaɓe tuba newa ɗum min kono jogiri paɗori jamde jam ñalla walo kotumbuɗum ko wasani ñalande salabou samba jinda gonjiɗum e jam mamadou ali fati arɗo ɓi aranaji maranami jaddani konngol mamum albarka jammaji e belsika albarka gaari ni wiye sole ujunnaje nogas ɓuɓol tagaɗi allah ma itade annabijo hawlo hawluji ɗi kawlotago jamal suuɗi fo mura soɗi kawlaki e damal galle ɓulla hawlo jaɓɓe jalle ñamale mawɗo haalde jolle jolle wiye fen ɗonuɗi ba hamadou moussa samba salam beele heeɓe garmi e wase ñague ñaaja mole danda li abdallah diabou ceerni li miƴƴita ɗumen kala e sa albarka e biyeteɗo daaru sefa e tan limadallah diabou ceerni bele heɓe garani e wasi diallo kadiata hama seydi ɗoƴiteɗo jooɗo hama seydi billali birama jinere bon setaki gaari albarka nene no asoɗo albarka a sorti jasnede diaw mar sama mbaɗa e dane Samba Demba Abdoul Baya woni Abou Samba Mata Almayo ko mbal sina mina sama mada dade gelor nangal kala biya Abdoul Banu welde dade ba Hamid Mamadou Abou albarka e bitiri ko dilen albarka dulle buru junaje no gas nanti ka tuba ne waddo min kolo ni ngir paduri hande jam nyalla walo buro bonani ladde bonani bar sakata ladde nder nata goto aynaɓe juuɓe jaɓɓirama sigilon cagalo ñalla kaɓani bala beldani ka saygu sammandoni wonko jooɓo daɗɗa e bama carte ngallani jungo wonnani ndima gudduɗo jooɓe ha yettade ka alaji dembel ka may sudu demba yero bele heɓe garmi awa se ñague ñaaje mole danno somi jooɗima ɗo ene mbiɗa yewtere nde yiɗɓe Diawmar Samba Abdoulaye ɗo noddi bele heɓe garmi awa se ñague ñaaje mole danno
jamde jam nyalla wala putumoro ɗum wasani ñalande gorko pulum wurum ɗum bonani ladde muɗum bonani bari Ousmane Sambu nujjite Ousmane yummono to karlaji kawaji kadi mi ɗanade kadi pulo ɗanade albarka jammaji gurillaji wonno kono ɗo noddi ba Malik Haruna Samba Ali Malik mawɗo inde Malik mawɗo dumale nayi albarka dokal wigue nayi yewe albarka dokal wigue tati weɓe koye haala weɓane balle ba Silimani Isa Bayami ƴettaɗo jammaji winde jaɓe wonno ba Alsan Haruna Samba Ali nojjiteɗo gullal albarka dokal ñalegaɗo ba Oumar Haruna Samba Ali mi ƴetta ɗum kala e saha ba Abdoul Djibi Mamadou Buuri paɗanajo kanoma wonnani bulagu ñande guril haji wonno nan ko ala welani ko wini ko ɗumotako kodi kadi guiɗade basal moƴƴani kodi banalana kala neɗɗo wadde ko wela dingiral yimɓe Dia Oumar Samba gardugol Abou Sambouri mata almami hay goto min ƴettane nde ɗo jonde joɗano nan gumoji nan gama moɗeje sankalaba jaren bawɗi ba Samba Amadou Boulou Samba nojiraɗo Samba mama ɗo noddi beele ɓe garñewa seba dema ko kartiri nodditeɗo dema capil ñaɗi yajiri on albarka ngal ɗo dingiral immade ma e lan 2020 ha yettade ma lan 2026 kala hitande wallay dingiral ngal ana ɓeydo gilli dingiral ngal ana ɓeydo seyade dingiral ngal ana ɓeydo moƴƴere hakkude muɗum e Dia Oumar Samba ɗum ɗi jalal miso muɗi ali gueɗal jalal muɗum mbalige wasani ma barowote kosam dañe ba Harou Hammadi guelaji ɓuɓusiri en noddeteɗo Demba Kudina so Ahmadou Alaji Samba toɓo maari goto e naɓe mboɗo jeese ole ɓe momaki sene min jaɓɓittako ma celal taki ƴanna e jeeɗa jarani Sal Hammadou Amadou Ismami ƴetta ɗum ene kala e saha ɗonudi beele heɓe garñewa sey ñague ñaaje mo leddana guiri paɗuri jamde jam ñallawal Hammadou Isma Ndulo beele heɓe garñewa sey ñague ñaaje mo leddana guiri paɗuri jamde jam ñallawal e babul kumba beele heɓe garñewa ɗonudi beele heɓe garñewa se ɗonudi Samba Hadia beele heɓe garñewa se ñague ñaaje mo leddana guiri paɗuri jamde jam ñallawal ko nande Abdoul Coumba tigiral yimɓe Dia Oumar Samba kala e saha bonnani pulago kan Mamoudou Demba Ibra Sène nojjiteɗo Mamoudou Dioro ɗonudi Diallo Djibi Abou Jelli Jiri Cali Wali Jambare Sawalla Hamou Demba Jelli Mbege Mbelo Mbaje mon ba Ifra Harouna Hudu albarka ñalago albarka mawɗon wonɓe fulɓe albarka mawɗon rewɓe fulɓe mi yetti on kala e saha kade woni ko dingiral yimɓe Dia Oumar Samba Abdoulaye neñago haala pulago ene haala gaji ko mayram Alaji Jolol ene tawtore walla e dingiral yimɓe Dia Oumar Samba kala e saha wi Dia Oumar Samba mbimo nam o wi dennagal kala worɓe rimɓe ɓe kode mbaɗanma e ñalande ko worɓe fulɓe en mbaɗanma e ñalande mbiɗa dari yeeso mabɓe kala e saha Samba Jogo ɓuuri ceekoji ɓurti Samba ceerno men mbuɗo kaɗam beele heɓe garñewa se ɗo noddi ba Mamadou Abou Oumar goto e naɓe mboɗo jeese ole mboɗaji mo doggani ñallude riwani ñama kalaji e ñagato heyi keɗoɗe mbiɗa haala sa yiiɗi deƴƴa keɗanteɗo wayno so wi mbiɓe tan haqqillaji keɗen ba Mamadou Abou Oumar omo heɗaneɗo mboɗo jeese ole omo heɗane to ñama kalaji e ñagatoɓe omo heɗaneɗo suudu baba saabu omo mawni jikki omo mawni golle o bonnata yakare ñande nder selli wonno e ƴeewa makko ga
bandiraɓe moƴƴo malaɗo ɗo mbimi jardi yitiri gurdi so aminata ama selma noditeɗo ara bere so kañata sammel modi jene noditeɗo narnoto e baali aboumat albarka jammaji dima ɗum wiyete aji ɗonodi so amadou ceerno haruna mayram kawel so jibi haruna mayram kawel albarka e nawe moɗo jeesa walla rokkiɗoɓe dia oumar sama ñaɓɓe nayyi albarka ñangge worɓe fulɓe ñangge rewɓe fulɓe bonnani pula dennagal pulago no foti ɓiɗo way gaynako mo kaali min ɗum ɗo ene walla e jonde nde diallo moussa abou saydou jelle ɓe gembelo mba jemɓe kota mo leddan en giri paɗɗiri jamɗe jamɗe Allah wala wonɓe fulɓe rokkiroɓe coyi congo jaɓɓelni digiral yiɓe dia oumar sama min barkani pulago ne min teddini pulago ɗoɗi beele heeɓe garmi awa señague ñaaje mo leddan en giri paɗɗiri jamɗe jamɗe Allah wala kuccumboɗo ɗum ko wasade ñalade pula cama yayi ɓuukani leydi ɓuurowel samba yarani koɓe jabbama miɗi sisa samba gardo golli abou sambudi mata almami ɗo ko garɗo ko koto o wi jillu leeli gabbimi andi umroji samba donde soogi ɗon no wi hay so jeeya jaru inde makko boni hen andi hay so aynaɓe baali jeeya yillam inde mabɓe boni hen so jiɗu leeli garɗo ko koto ganduɗa en ndu wonima ɗanniɓe ɓe kadi ganduɗa Allah jaccinaɓe e jamma kala dawnoɗo ganduɗa hoota danowol hoota kadi e jamma so abou harouna sakuye ba maymouna dawda demba hamadi olel billali birama dina debbo gossetake gaari debbo pulo mbiyami ñanto yooɗo debbo pulo dagatoɗo ganduɗa hoore maɗa mbo daldani e biñowar ganduɗa unani ha juuɗe mbaɗi gowle lojaki e coɓuƴƴini yilo haako ganduɗa keɗoɗe sa yiiɗi deƴƴa kala ganduɗa hoore maɗa mbiɗo yimɓe nanani inchallahu taala hayso darima yeeso yiyata ɓeene tawe e rendo yiɗɓe dia oumar samba gardo golli abou sambudi mata almami teddaniri pulago o foof kadi ganduɗa min beltani pulago